oɗo nokku ina jiya e diwan mbo mbiyeten Susque noon ina tawe e nder falde Podor région mbo Saint-Louis ko ɗum saabi nde tawno jaɓɓal radio télévision fulɓe international e kala saha ko ɓattade hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe yiɗɓe e sehilaɓe saabi ngal ɗo diɗɗal wadde feere ha andina bandiraɓe ɓe gonal yogo e diwnuji men. tawi noon eɗen keblono dawol duggere walla mbiyen luumo faade toon to doɗel ɗum ɗo fof noon koye hebaru jolal waalo ko saha mo ganduɗa yahoɓe ina lutodira hakkude jeeri e waalo goto fof e ko woni goƴu mum kono kay sikki ala samme uuri. minen komin ɓiɓɓe remoɓe komin remoɓe jeere waalo min ummima e jeeri joni min pay koye waalo min jabbi alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko mawɗum ñamdu barnaɓe ndu ari gawri ndi ari tabarakallah ko mawɗum so jaaƴima en ceere hande heege ko mawɗum kam tampere ustima ko wona ɗum ko ñebbe puɗɗima arde yimɓe puɗɗima ñamde ɗum kam ko goho gawri ndi won fuɗɗiɓe yiide mongo won fuɗɗiɓe yiide kammindi won fuɗɗiɓe yiide danwindi no jabbe mbaadi ko mawɗum yaadu jeere waalo ya garta somin dañani sartaji ko koy kon amin min jarata affaire nomin goniri ɗo e Fouta to banggal ndema waalo ngo no yarata amin mbaɗa hen haqqeji amen amin mbaɗa hen fodde amen goto fof ɗo doole mum kaaƴi a wawa ɗum wawande nde wonno to doole kewani a wawata ɗum joganade doole so waalo ngo yonti joni seeɗa nawatama toon fokko cooda jaale cooda jambe cooda jindari cooda awdi gonda e yaadiɓe ma famille ma jaada e ɓesgu ma no doole ma mbaɗi jahon pewnon ewa hade ɗum foof noon fokko daña ration joggoɗa ration ma timmuɗo ration o ko a sodata maaro cooda diwlin cooda sukara cooda warga cooda café cooda soble en buna en cooda kala ko faate heɓayru kono moƴƴina galle way tan kono yangue ni min pay ko waalo joni min goni koye préparation waalo min kurnoyo guese ɗe ko guese gawri ina waɗi ñebbe ɗe noon poorani kono gawri ndi kam machallah ko mawɗum so Allah jañi e dow jaam ko mawɗum ma eɗen jogui hen fandare moƴƴere lawol waalo min jeyani hen ko weeli joni sowona min cooñ amin kewi coonde coono e jangol ɗum nde ardi ɗum tan min jii toon de kono min ndenoyta gawri komin remɓe kay so tawi kay colli tetani i komin remɓe joni fuɗɗi wuftude eyyi beywee e ƴooko beywee tan e ƴoogoje ñebbe ɗe ne ko piinde kalaci beywee taw suwa wadde gawri wufta suwa wadde gawri ɗum woni beywee so woni diwi beywee e ƴooga eyyi so diwi ƴoogo ranwina so ranwini reftere ngo wadde gawri wona kamma jowo ɗo ɗo soñe kamma jowo ene waɗi ɓaleeri ene waɗi daneeri ene waɗi siwi eyyi laana bamɗi ɗi lumba sa dañani saret mbatta koyngal ndondo jajaɓe ndondi sakuji a becci mumen puus ndema waalo noon
ina heewi caɗeele haa no feewi gila to jaagol toon ko haa e liggey mum fof ko caɗeele par ce que liggey o so yonti a ƴettata ɓikkon ma ƴetta fof saanga liggey ɗo jabbere ɗo ɓesgu ma pop a nawat jabbowo luwowo gawowo bekkowo gonno toon koye mbéjere gon toon koye nangue gon toon koye jangol gon toon koye fof ko caɗele bawɗe kono noon ko caɗele kadi ɗe min jiiɗi saabu ɗum kadi so woodani kadi min ɓuura kadi tampude yimɓe ɓe noon ɓe jaggiri fuutankoɓe ko jiiɗa remde kono minen amin jiiɗi remde amin jiiɗi remenede amin jokki leydi ndemereedi amin jogui nokkuji ndemereeɗi min manki ko kaldigal aɓe jiiɗi wiide aɓe balla min kono ballirta min ine manki min jiiɗi ko so neɗɗo ara ene walla min yo ar o ara ko adi fof yo joddoy amen o namno min holkomin jogui e nomin joguiri e nomin jiɗiri o haalana min kankone e joggal makko o haala min hen komin pamata o fammina min hen taw funti ala funti sa funti neɗɗo tan yitat guila e konngol ha e gollal ɗo joni minen joni min jeeya minen e maaro ko joom sartaji en waɗoɓe gafakkeji nawa ene ñammina dabaji ɗi kono ko ɓuuri himmude kam wonɓe nder waalo ɓe e nder banjeji ɓe wonno ala ɗo mbawata yaade jiiloyo ko ñamere ɓe garaga ɓe como lijumaji mabɓe ɓe jaaha ɓe gonda hen semaine so gasi kadi ɓe garta ɓe nani kedde dugge he ɓe nani kedde jeeri ndi ko préparation mum kam wona joni kam ko ta waalo tan ko mawɗum noon yettude Allah ko mawɗum sa eggiɗo joni aɗa yaha toon nawata ko mbeyot ma nawa mbalon ma nawa pop koɗa e toggue ɗo jabbaka waɗa nandi hen tampere ɓeydot to tampere to banggal jawdi to ka denowo tampere to banggal kiwal ka denowo ɓisguyal ma hen gotel fof woda ɗo daari hen gotel fof wodata ɗo daari ndentoron tan ko jamma so ñalawma ari on fof on certi o nana toon mbeyon o nana kiwoy o wi kadi ko caɗele kadi jangol e hendu e pop ɗum noon a wawa ɗum famminde neɗɗo so wona o ara o tiima e ko coɗɗa ko a dañata ko wayno diwuji poppeteɗi nde wonno ne waɗi ñaɗi ene waɗi ɓalli ceeko ndiyam ɗam haaɗi seeɗa hen saaha seeka ɓalli yimɓe ɗum ɗo foof jogoɗa poɗɗe pawle en comprimé ji jaaha dispensaire walla pharmacie e cooda comprimé ji jooɓoɗa ɗum ɗon fof a yooɓa ɗum wona hen e liggey o famɗani o heewani kono o famɗani nde wonno kala ko neɗɗo liggoto ko machine liggoto ɓuuri ɗum machine noon ko kañum wawi liggade yandino pirɓe kadi ko minen commerçant waada jaltuɗo tan volontaire e amen yaada e jolfuɓe ɓe wiya jolfo hande dawren muudo 200 walla muudo 100 ɓe dawra ɗum eyyi so ɓe dawri ɗum hankkadi sa ari hankkadi ko ɗon tan keddotoɗa minen ɗen caɗele ko amin tampi ɗon gadda guura ma sa addi guura ma tan jeeya coggu ɗaayu guila e amen noon waɗa amen wonɓe commerçant ji ñebbe ɗe so commerçant ñebbe ɗe jolfuɓe so gari jolfo kam wawa tan heedo caggal ɓe gara noon ɓe mbiya mbaɗen muudo kaja yo dawru muudo kaja ɓe kada hay jolfuɓe sodde coggu moƴƴum minen ɗo ne waɗi caɗele amen ha toro so min ɗo kam min jeeyata ko gawri min jeeyata ko maaro so tawi ɗum yawti somin gaare yaade waalo ngo yonti so neɗɗo ara yaade yilto ko sak maaro yiilo gawri waɗa condi nawa wadda henen cakkuji muɗum lijumaji ɗi min jaaha min cooda min nawa min paana waalo nde wonno waalo ngo ene woɗɗi jeeri ndi so tawi yeehi ha simin o yawti kadi min gara kadi min dugga min nawa laawol ngol noon angol hamni seeɗa saabu somin dewi ɗo min doɗel min ndewata koye baaka o henno sa ari a leeli yettade aɗa ɓooya ɗon so hawre baaka uddi ko ma ndewoya tufde kogga walla nde jola ɗon e laana nde puɗɗa yettoyade bañje ummoraɓe waalo ne gara ne cooda ɓe ko ɓuuri wawde sodde ko duggude ko wayno buna en e lujum en harase en sippom en e kafe en ɗum ko ɓuuri wawde sodde eyyi ko fate nduggu galle sukara en warga en tout ça ko manque fof ko wayno dépense galle en ɗum ɓuuri wawde sodde eywa ɗum kam noon kadi addoroɓe mawraji mumen e gaweje en e ñebbe en e jeeya matta ɗum lujum
koota ɓaata waalo cooda ɗum ɓe ko yeeyoɓe dammiri en teforoɓe ma jeeya gadda dammuhol ma jeeya ha para eywa cooda ko coodanɗa koota eyyi ɗum kadi noon ɗo kadi oɗo saaha kadi o ɓurani welde no feewi tono koye ndema ka si a fuɗɗima ɗon jeeygu goni manque welde minen to batte minen yeeyoɓe to a yeeyata no jiiɗirɗa ni eyyi par ce que a yiita joguiɓe haalis ko ñamlotoɓe tan walla aroɓe ne felmo kono kam ɗon kam watta marché ma no feewi kono si yi haaɓe ndemi ha soñama ha waalo ɓendi haaɓe batti addude gaweje mabɓe e ñebbe mabɓe haaɓe jeeya e nde minen yeeyoɓe kadi amin mbawa yiide ko koye amen seeɗa kono oɗo saaha kam ene ɓuuɓe tawno koye ndema wona soit kadi soit ko rema ko soit ɓendude eyyi hakkude tan joguiɗo haaju tiɗɗo suma sohlama ma gadda kadi yeeya jeeya mbawa sodde ko cotta ko nawta sa addani kadi yeeya kadi walla ad ɗum kadi waɗi tampere seeɗa joni waalo ngo nan ɗon tan hunde koko yoori tan mbi koko yoori tan ko ndiyam na min jogui to heddi ko newaki to ndaara tan yotaɗo yuuɓi poos ma heewi amin tami ndiyam na min ɓuuri toon newnanede ɗum kam alhamdulillah kono heddi durgol ngol alani manki ene heewi yimɓe kadi ne keewi jembolam no wawa wurde yimɓe il faut ma ballana men min jofto min gummo guila subaka e ɗiɗo laabi kar tampere poussiére e foof nani hen gargol amen gay ko tampere mawde amin ñaagui kadi yon guittana men ɗum oruji ɗi e laabi ɗi sokkusaci ɗi e foof nomin jettoro fof taw komin tampi min ñamata min jarata e laabi ɗi min tampi hen amin tampi no feewi no feewi amin ñaagui Allah kam joom laamu on kam walla amen e sokkiraji ɗi guila subaka gummoɗa e galle mon gartoyta ko kihiɗe kirɗo probléme autuji ɗum tan min gondi minen kay koye tampere tan min pini to min gummi ɗo guila subaka min jaa e laabi he amin tampi ɗum tan woni caɗele amen poussiére uji ɗi e foof sa yettima balɗe ɗiɗi aɗa ƴoƴƴa e hendu poussiére o ko ɗum tan woni caɗele amen e waalo he amin jiiɗi fewnanede godoron ngaji ɗi min batte yaade kam somin pini subaka min jetto ga e law somin dañi min mbaɗane pom hankkadi min pofto minen komin joom orojen kadi min nawari yimɓe amin gara bagoji des fois min gara guila subaka min gonɗon ha 8 heures min tacca des fois walla min mbiya amin ɗum ɗo par ce que minen min jiiɗi dépassé ɗon quoi par ce que neɗɗo moom sen liggoy hunde rek yo wat sababu en dépasse ha mbawa yaade bañ goɗɗo quoi par ce que minen min komin yiɗɓe ɓuuro ɗo gon woni baguji ɗi balli kadi ne jakti kadi wonɓe hen ɓe kadi koɓe aɓe tinni kala oro dari aɓe balla ɗum kadi tampere nani hen sinno ko saga men ɓe mbaɗa hen pomuji ɓe mbaɗa hen amen laabi so ndungu ari min mbasa ɓilade kadi yo Allah waɗ ɗum kadi hawnaki kadi wonko fuɗɗi waɗede no lawol nan ara kono soir o kono ɗo kadi min jiiɗi waɗi neɗɗo lawol ɓuuri raɓɓidde hakkude ɗo e doɗel toone woɗɗi kono duggere nde so ari won duggoɓe ko ɗo ɓuuri ɓattade ɗumen faaɓe ɓogge en faaɓe demer en faaɓe sinthi en fof ko ɗo ɓuuri ɓattirade ɗumen kadi amin ñaagui kadi sababude ballal kadi ɓe mbaɗanamin ɗo lawol min joguimi ko double cabine forte ɗo min ɓuuri ɗo wawde pande ko dimi arba roulement organe moteur par ce que gasɗe tel ɗum min ɓuuri wawde pande ɗo hande des fois aɗa dañi hen hunde des fois kadi aɗa walliri yimɓe saabu Allah kadi quoi par ce que ko joguiɗa hen moƴƴata ko joguiɗa kadi hen bonata des fois neɗɗo ene arema ti ala balla ɗum des fois kadi neɗɗo arema ti ne jogui kaldon nandiran nawa ɗum fami oroji wona pour minen ko pour yimɓe pour jaktude yimɓe rek ɗo e gawdi gooti dawol ngol no heble no hanirtini sukaɓe e mawɓe worɓe no danga sareteji ngam noon jolal waalo e ngal ɗo kolngal banja ngal ganduɗa hewɓe ina guuri e maggal ngam nafoore e fayida tawiteɗe hen nde tawno noon eɗen gandi oɗo nokku woni koye nder falde Podor commune mo Dodel
caggal hebaru o kala ko sohlote e ñalde toon to gese waalo kala ka yuɓɓinata gonal toon ngal e wawde rewnude golle ɗe fof lawol heblama hewɗo tumu noon en pawimo tigi e lawol faade tufde koggo koɗo tigi jogori wonde taccirde meɗen faade toon to gese meɗen waalo ƴeewe ndaare ndeɗo ladde nde ganduɗa no ruttina haqqille e hanki meɗen nde tawno noon fina tawa fulɓi koye sofani ko ni tigi wayanno e saha dabbundi rewɓe e worɓe ina naftoro ɓesnoje men jaaɓi no jogui nafoore mawde e fina tawa meɗen Daara Halebe eyi ceerno Alaji ladde ɗe da waɗi jaaɓi walla ala jaaɓi ladde ɗe de na heewi seeɗa jaaɓi seeɗa joni no jaaɓe ɗe nam dañi gartam walla na dañi gartam seeɗa kay ñalawma fof no foti siwoji walla paat ko siwoji ɗiɗi ha heewa siwoji ɗiɗi ha heewa kono a ñallat ɗo gila subaka ha kikiɗe walla ala min ñalla ɗo tan ha beetal tan mi koota taw siwo amen heewi tan mi koota min ñaltoy eyyi siwo sa yeeyi ɗum ko ɗum foti dañata hen gartam ɗam dañata hen de ko temedde jeegom walla temedde jeeɗiɗi muudo foti muudo hanki de min dañi ɗo ko muudo capanɗe joyyi muudo capanɗe joyyi muudo fof capanɗe caggal ɗum en jokki lawol fandare nde mbiɗen ko jolal waalo ɗiɗo tati nanidirɗi toɓɓima ndeɗo yolde kay haajol ɗo hankay won telloɓe kay haajol ɗo eyyi sa tellima kay haajol ƴenta e wuuro kom gara e telloɗa e maayo ngo
ɗo ko kay haajol wiyete ɗo woni kolongal biiri ɗo woni biiri ɗo wiyete kolongal biiri ɓe ɗo goɗɗo ga woni abdude ga hen ɗo fof ko ilata ko ɗo fof hikka Allah ɗo fof hikka waɗi ndiyam ili caggal noon dumunno e lappol meɗen dawol ummade toon to gawdi gooti en jottimo ɗo e tufdi koggo oymo ko radio fulɓe ɗo ko wuro amgo malango wuro ngo sayko umare tacci wuro ngo ngoliyaɓe tacci wuro ngo saybaɓe tacci ɗo woni tufde mabɓe kala taccowo kala waliyu Allah taccowo walla saybaɓe e waliyaɓe taccanoɓe ko ɗo tacca ko ɗo woni lappol mumen nani ɗo wuro tufde Alhaji Mamadou Moussa Ly wuro ceerno Hamid Alhaji Mamadou Moussa Ly wuro ceerno Tidiane kala hen garɗo ko ɗo woni tufde muɗum worata wontata ɓiɓɓi fulɓe ɓe naati laaɗe ɗe awjoɓe ɓen gawƴo ngam hettitoyde oye bange e maayo e wawde jokkude lappol ha hande de tinniɗen ko toon to kolongal Banje ɗo tigi woni tufde doɗel hewɓe e joliyoɓe waalo ha tengte toon to kolongal Banje ina taccira hono ɗo no jomum wawi rewirde toon to tufni koggoni oyi hen guito moɗon tampere wonde ɗo hernde e bak doɗel tufde doɗel aɓeni joom sartaji en ɓe ko tampuɓe joom otoji en ɓe ko tampuɓe hakkude mabɓe hakkude joom sartaji en e joom otoji en ko doñodiral tan woni ɗo he on jii ko dari ɗo ko on jii ko Allah oɗo ko Allah holli mon ɗo ko ewa nani yimɓeɓe so tawi ko Allah aɓe tampi no fewi no fewi no fewi ɗum ko faaɓe waaloɓe ne tampi no fewi ceerno aɓe tampi aɓeni gila dow ha less a wawa hande a wawa kontude ma won temedere sare nanɗo fawde ala ko haali otoji kadi nanɗo e ndewguri foof ne jiiɗi ene jiiɗi taccude ewa min saabu Allah e jokliɗi e jokdu wondu gandu bon alhamdoulillahi rabbil alamin amin kiisi amin celli e suturaji Allah kono tellement lawol waalo fayde jeeri ina heewi probléme aji bon aɗa andi minen koye jeune enclavé min goni to min goni tooni ko hakkude maji mamin tacce maji ɗiɗi ɗo joni mamin tacce ma e wongo ngo min taccat ɗum min tacce ma e wongo ne min mbawa yettoyade galleji amen comme ko noon actuellement ni o jour hande ko dimanche 5h30 5h du matin ummimi 5h30 mais pour mi yetto ga environ hedde 9h moins même pas 30 kilomètres aɗa andi vraiment c'est tellement enclavé Allah hollimo bas o kadi ba ko ari kosti joni kadi ɗo joni ko ba kosti ɗo joni wiyete ko sartaji ɗi kadi jolata ko ma otoji jola ha kaljir otoji gardoto nde sartaji ndewa hen on ji Allah hollimo oɗon ewa ɗum ɗo joni aɗa wawi wonde ɗo gila ɗo joni 2 heures tan gona ɗo ha 6 heures tawa taccani ɗum kadi ne tardina golle ko heewi nden ko yilaɗe min pawno sertaji saret awƴe laana fawe saret fawe laana puccu lumbo yimɓe foof ko ɗum actuellement noon alacte là où nous sommes alhamdoulilah rabbil alamin amin tacca e bak oɗo bak goɗɗo nan to so tawi min tawi machine aji ɗi peewi ɗum ni saɓora machallah machine huɓɓe tan min tacci hen so tawi machine aji ɗi paani min jaggata ɓuggi min pooɗa eyi so tawi ɗum kadi ala ko la no min duttoto kadi comme no woruno avant ni min jolata laaɗe kadi min gawƴa
so tawi bakoji goni samuri kono ha hande amin keddora ha hande sonno ko sago taw sa ari way tan kono dawa galle maɗa no ummotoɗo Tengueje ya Grand Dakar waɗata ni taw ko hom noon taw ko pomuji godi min daw hen min jaaha mais actuellement ni joni so tawi aɗa liggo commune a wiyama aɗa 8 heures holno jettortoɗa c'est tellement enclavé même c'est tellement enclavé ha hande amin ɗamini kono ha hande amin keddora min ko waalo koɗmi toon jibinami toon mawnumi ha potimini 74 ha hande koye toon jibinami 1974 jibinami ha hande ko toon gonmi toon mawnumi nokkuji ɗi gondani won faaɓe Ceynel Sakoɓe won faaɓe Sasil Tagde won faaɓe Sinthiou Dangde won faaɓe Daara Halayɓe won faaɓe Dormbos won faaɓe Yennake won faaɓe Boylel Bonguji won faaɓe Mauritanie won faaɓe ha Ɓoggue won faaɓe Demet fof johli nder waalo ɗi fof aɓene pay toon goto fof soɓe tacci bako joni goto fof logga lawol ngol faygol ɓe jeehi tufde Abou Hamde kadi ko noon ɓe mbaɗata kadi haɓe tacca kadi ma ɓe daga ewa goto fof wiyata ko yiiɗa ɗaccede guila e sarataji bamɗe hay sarataji pucci fof nanɗo yimɓe fof nanɗo ere ko noon tan goto fof ɗo eɗo fayi ɓe payi Guelonga ɓe payi wuuro Mamoudel ɓe payi wuuro Samba Goɓi partout ɓe fof aɓe jaaha hen saabu Allah e tampere Allah hollimon ɗum ɗo bon waalo hikka alhamdulillah laba alhamdulillah ko mawɗum so ɓuuri par rapport e rawane kam toɓani ilani hikka kam kono wawi wade fof tooɓi seeɗa dañƴo kattanɗo remde fof remoyi o remani o kadi ko noon bon holɓe gaaɓe ko so gari tawata ko bak udditani mbawa fadde bak taccata koye laaɗe jaaha ciwoye guese mumen oɗo bak mo dodel noon caɗele kewɗe ina teske ɗo nde tawno no tubaki wiyata point d'intersection oɗo nokku de yahoɓe nokkuji kewɗi wona tan toon to kolongal banggue ko ɗo tigui jomum en ndewata caɗele noon ina teska hen no fewi e to batte taccugol no jiruɗon otoji e sareteji irtidirde e yimɓe wondude e kutorde mumen jawdi darindi e jawdi jahori wona hunde wemde ƴeewe ndaare ngoɗo loro e ɗiɗo dabaji ɗi ganduɗa ko kutoroteɗe kala saaha gam wurnude galleji e ɓesguji ɓeɗo worɓe fulɓe rimɓe saliɓe gacce yeeyoɓe ƴiƴimeji mumen ngam wurnude ɓesguji koni e subaka Allah kala dawol e jolal waalo dewnuji hakkude maaji e caɗele pilpiltidiroje yeɗe cohli ballal no hannirta ni caggal hebaru tengtuɗo e nder caɗele lanaka deppri ummade sengo faade sengo dande faade caggal maayo koni
woni no wora e subaka Allah kala e ndeɗo tufnde nde doɗel. En ɓamti lawol ummorade ga e tufni kogga ha hande de tati nanodirde ɗi ɓamti lawol en puɗɗima nadde kolongal banje. ko ga tigi ɓiɓɓi fulɓe ɓe batti doole ha illaji kala ngam ɗaminari dañji ko wurni galleji ɗi. caggal nde jottiɗen ɓeɗo remoɓe kolliti jiyanɗi mumen e tolno ndema ka hande caɗele dañeteɗe hen e ɗaminare wonde hen nde yano artuno foof noon ko jaam tan woni ɗo e ngal ɗo kolngal banje. en gari e banje ɗo garɗen e banje ɗo noon ko ɗum ɗo woni banje de tawno banje ne yaaji noon ko tagi banje ne yaaji ina heewi kadi ille presque ɗo woni baariji dow ɗo woni baariji dow ina woodi kadi to wiyete nangago en ina woodi to wiyete baldiguji presque sa wi aɗa limtaɗe aɗa keewi leeɗe aɗa keewi kono bundi banje kadi nan nder ko ɗo woni baariji dow hay sono jabbe ko ɗo heewi adede jabbede nde banje fuɗɗa natoyeede. gese ɗe wonɓe naatɓe wonɓe naatani adiɓe naati ɓe naati naatiri ko jawɗele mumen donc ɗon gandanɗa hoorema an ganduɗa tan kayra ƴiwtima huuti ko caggal ma ko wawi hen moƴƴude eko wawi hen bonde foof an caggal ma a wawa ɗum gandanɗa hoorema ñawde eyyi ko ɗum ɓuuri mo wonde gandanɗa hoorema e hunde mawde gandanɗa hoorema to banggal ko joom jawɗele en ɓe vraiment yoɓe nden gandanɗa hoorema jawdi ndi kolgal ngal ɗo yarat ɗo eyyi vraiment ko caɗele amen par ce que won hay aynaɓe min eggini ga henna koreji men heɗɓe e banggue gandanɗa ma rewɓe ina jogue mabɓe ɓe min eggini ko ɓooyani ɗo ko haala mum ina mawni seeɗa par ce que min mbaɗi ko réunion ji gandanɗa hoorema jaaɓi ɓe mbaɗi jaɓɓe yaade waɗi ɓe jaɓani yaade eyyi donc ɗum ɗon kadi ko hunde gandanɗa hoorema so tawi amen e kolgal ngal min mbawata ko weltade haalde hen saqqaji amen ko hay hunde goɗɗum ala hen so wona yoɓe nden jawdi mabɓe ndi ɗo ɗum ɗo yarate ɗo eyyi ko rewi hen gandanɗa hoorema koko fawi arde ko arani taw ɗum woni ko wiyete colli en walla ko gueɗe goɗɗe ko nandi hen kono min jiyani aucune probléme kone tardina guese ɗe pour le moment ɗo ɗumin jarata amin belti hen ha ɗon tan wawi hadde ɗum noon demɗoma remani. eyyi machallah tawi ko gonga hikka ili tawi ko gonga te kadi hikka kadi ko mawɗum komin kewano dañde min dañi ɗum hikka kam guese ɗe puɗi no fewi machallah sowona tan kam aɗa kewi huuɗo kono kam ɗe puɗi kadi minen ɓuuri tampinde amen ga kadi ko sa awi ga en ɓuuri tampida ko wayno kowoje en ko wayno tenke en ko wayno nde tawno min ngala poudruji min ngala haydara ko ɓuuri hen hewde mataw tan ko hikka kono ko ɓuuri hen hewde a jabbat tan sa jabbi pari so fuɗɗima fudde tan fuɗɗi seeɗa tan tenke kowoje gara ñama ha laaɓa sinno koko ñamano sa ari cikkata ɗum ɗo ko meeɗa remede ko affaire ko noon wayi hikka kam Allah jaggi ko toñata seeɗa ɗum tagui a jii hikka kam guese ɗe ne mbayi Allah addi gawri fuɗi ñebbe ɗe puɗi taw bannoɓe hen dene ɗe puɗi haali en makka en ɗum fof kam ko mawɗum fuɗi ko machallah fuɗi. aɗa andi hunde foof waɗi ko heɗɓe hen ina jogui gandanɗa hoorema heɗɓe hen ko neɗɗo foof tan ko finoɓe dawa kayen ko an jaloma jamma ha yonima ina jogui gandanɗa hoorema kadi kala won joguiɓe laabi taw ko anduɓe taw ko vraiment taw ko anduɓe fabɓe wawde min wallude ɓenne gandi ne keedi hen ko wayno gandanɗa hoorema machine ngaji ne naata waluji ɗi machine ngaji ne naata ɗo machine ngaji ne gara ni ina gara ina naata waluji ɗi won ina naata produit ji gonɗi ɗo henni ɗi donc kan yettade guese ɗe ko financement o ko financement a wawa
ko aratana wonde hamdarma maaro walla ko muuduma maaro ko nante hen e jalel ma ɗum ɗum ma mbiya mbaɗa programme holno ɗum gasi holno ɗum gasirta e nder semaine walla e 2 semaines ayi ko hen programme l'essentiel tampini yimɓeɓe ko financement o woni ko ɗum woni probléme o hay so woodi par ce que balle ne ngari ha mbayno leydi nan hen kono neɗɗo jarani on sengo balle nan ɗo par ce que nan ɗo guure nan ɗo gandan hay so balla tan mbawli koye men mais hay probléme on comprend pas guure nan ɗo keesuji mbay hono leydi kalisaji ine jooɓa ha heewi mais on comprend pas nan ɗo ko neɗɗo dawata hay ko ñaami ala nan ɗo amin gandi nani gurɗe fof anani gurɗe fof anani hande hay so wiyama tan exemple kogga ɗo wuuro kogga ngoɗo gonɗen ɓurgo mi ɓattade gandanɗa hoore ma so wiyama mun fof waɗi hay so buusi capannayyi tan machine dañete mona rema guese ɗe dañete capannayyi tan 200 francs sek ɗum ɗo anani mais mo yimɓe walloɓe yimɓeɓe on idée ha mbawa yaltude probléme mo goni o ko ɗum woni gandanɗa hoore ma probléme amen amin jogui probléme koy parce que dente ɗe ɗum woni ko ɗum ɓuuri hewde e nder yimɓeɓe wasde rentude nde hay ko denteten ko sen dentina hay so an jaloma o jalum sen denti tan e gesa gota ndenden mbaɗa liggoɗen ɗo ɓennen mbayan gorba tan ma ya e dañen ko yaaji quoi ayi taw ni machine machine aji cohla garani quoi ne ballodira yimɓe ne ballodira mais wona ballodiral gandanɗa ma ballgal très important quoi aɗa faami par ce que wuuro ngo joni so neɗɗo yimɓe mbiyam joni yimɓe capanɗe joyi joni so dañi ɗo joni ma gaynu ko heewi ma gaynu ko heewi capanɗe joyi neɗɗo so dañi ɗo ma gaynu ko heewi ine mbawi gaynu ko gayso 5 jeegom jeeɗiɗi jeetati ko nandi hen mais y a un probléme ko yimɓeɓe dental ngal ine manki to ngal banggal mais yimɓe nen ine kawita ine innida ine cuddidina ine mbaɗa gueɗe jaada won action ngaji mumen ko poti wadde ko mais probléme waalo ngo c'est un probléme kela presque ɗo joni han kadi ɗo jabbaɗo won hen min goni koye demal min cuwa gasnude min goni koye remde min gasnani won hen kadi ɗo fuɗɗi wadde ñebbe won fuɗɗiɓe wiide ne cuufa wonɗo waɗi guufli wonɗo wone jaɓeri taw suwa mawnude no feewi wonɗo waɗi morli wonɗo cammeje puɗɗi yaltude wonɗo jiyatani hay ɗo wonɗo gawri kadi ari nde tawno guese ɗe ko par catégorie ji ɗeɗo jabbete e ɗeɗo balɗe yaa ha balɗe yeeso kadi guese goɗɗe kadi jabbe wona tan koye reggodiri ina daɗodira seeɗa wonɓe gawri men famɗi ha joni kono wonɓe kadi gawri men yeehi ha mawni wonɓe gandanɗa hoore ma kadi gawri mumen kadi ina famɗi seeɗa won hen kadi puɗɗima ɗum saabu ɗo joni ɗeɗo guese ayi ɗeɗo kam jeehi ha mbaɗi koɓe mbiyata guufli ko sa waɗi guufli ina waɗi morli ina waɗi guufli ina waɗi hen ɗo jiyata cammeje seeɗa ko comme noon yarata kam waalo ngo ango waɗi welema par ce que waalo ngo sa naati ngo adi fof a yiyata poussiére sa naati ngo aucune poussiére ɗo sa yalti ɗo na heeɓi ko hayso jinci toon ma sa waɗani ɗon a fewata ɗo tan welema o fuɗɗi sa konte yiide gurna ndi quoi min somi naati tan ɓerna ummo tan ɓerna weltoto eyyi nde tawno ko ine vraiment ko gurnadi woni ɗo ko wona dosirendi wona hay hunde ko Allah addi ila mum fawi hen e nder 2 mois 3 mois nawi ndiyam mum ha laaɓi wi tampi gandanɗa hoore ma mbaɗon hen gurnadi moɗon on mbaɗi on kepti on ndemi on keeɓi on jooɗima e nder gandanɗa ndiyam nan fayi nder gurnadi ummo ne yaha dow eyyi gurnadi ummo ne yaha dow gandanɗa hoore ma ɗon tan on beelema tan sawa ala fof gonɗo ko ala fof rotere ko arde tan ƴewtoɗa ñamde jajaɓe ina seɓori machallah ko heddi ko nana ara kadi ko arata ko so heeɓi ɗo foti haɗɗo tan moni fo heɓa tan ko yiɗi heɓo dañde ko eyyi so hawri e welede Allah vraiment min ɗum waalo ngo sa naati tan tawi ka neɗɗo jiɗɗo gurnanteri mi meeɗi nande jeeyaɗo Allah goto ene jogui projet o ko tubako jeeyi projet o awata ko leɗɗe quoi o leɗɗe o jogui hakke makko no way jibinede leɗɗe o mawne leɗɗe o ɓooya leɗɗe ɗe ni ɓe mbi wattu ko haaldude leɗɗe ɗe so naati so ɗumi wadde ni seetan so naati leɗɗe tan o sellat koye leɗɗe ɗe o haaldata eyyi koye leɗɗe ɗe hakke makko yidde leɗɗe leggal quoi ko tubako hol mbiɗum noon jeeyaɗo Allah goto mbiye Mamadou Bachir ko on haalanno kam ɗum eyyi vraiment ɗum projet makko wonno ɗon kadi ko sa naati ɗo jiɗɗa e hendu ndu tan sa sawa ala ko heddi ko e ngal ɗo kolagal ɓuri tamminde amen ɗo ko baaɗi baaɗi ɗo joni ay guese ɗe no goniri ni baaɗi woni wandu no woodi ɗo ina ɗo ay ɗeɗo guese jiyata ko ɗi naata hen aɗi kela gawƴe ɗeɗo aɗi kela gawƴe ɗe aɗi piico te ma wonɗo jaaɗen ni aɗi pusa dene ɗe aɗi pusata dene ɗe aɗi kela gawƴe ɗe
aɗi piico aɗi ittani ñebbe ɗe aɗi ƴakka hay ɗo joni sen jehinima on ɗo kollumami taw ko gawƴe ɗe ganduɗa taw ko baaɗi kelli ɗumen ɗum ko baaɗi ara ɗum fo e waade noon kono wandu kam e ladde gondi kono ko ɓeydi ɗum ko fof ko ndema ka tan addiɗi nde tawno kanji ɗi mbiyata kadi guura nder hen en ɗi mbiyata kadi guura nder hen ɗi ñamata ko gawƴe ɗe ɗi ñamata ko ñebbe ɗe ɗi ñamata ko dene ɗe ɗum kam ko ɗum kam ɓeydi addude kam mbeɗen kam ladde kam e wandu kam gondi caggal wandu ñebbe nan ɗo ko sosoɓe jiiɗi ko ɗum ko gartam no feete surtout ñebbere noon hikka surtout ñebbere joni noon ñewre joni ina tiiɗi ha gandanɗa hoorema so tawi dañi ñebbe ha heewi tan ko gartam ha heewi gawri nan ɗon en gawri ndi ko gartam no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi ɗum ɗo ko gartam ɗum ɗo ɗum jeyata kadi ɗum ɗo kadi ñaayi koko tan so tawi soñama ha parama ɗum ɗo fof hesete kadi mofte pour en cas jawdi moftana jawdi maɗa gooƴi ñebbe ɗi ɗum fof ittete ha laaɓa nawa kadi moftoya pour en cas so yeehi ha jawdi ndi heyɗoyi aɗa ittira seeɗa seeɗa totta jawdi ma kono aɗa andi gartam kam wona gawri ndi tan guesa ne heewi gartam no feewi no feewi no feewi jawdi ina hutoro ɗum jawdi ina nafta jawdi ina nafta yimɓeɓe ina foof dal ina nafta tawi tan go guesa ko nafoore ɓolde woni hen ɓeɗo ko lundiyinoɓe e dumunno juutɗo ngam reftade e remde ha guese ɗe mbawa yuɓɓude ko ɗamina hen ko kay heeɓe joni paami hedde kore o joni komi koto hedde dow maale amen mi garnoɗo demal joni mi gayni mbeɗa hoota temedere e capanɗe 5 kilométre temedere capanɗe 5 waɗata ɗo dow joni wawi wonde balɗe ɗiɗi e so wonino kam puccu kam ko ñalawma goto kono tawde ko ɗum ɗo ko balɗe ɗiɗi mbaɗata ɗo joni tampere nde de ina wayi sille ina waɗi kadi waɗi gartam min tampi min ndemi ha laaɓi caggal muñal fof nak alhamdulillah rabbil alamin deke tampere deke yettere Allah tawata Allah waɗi fuɗi kadi min ndemi ha laaɓi ɗum ko yettere Allah no feewi kadi tampere ndewe kono yettere Allah tan min jetti hen Allah Allah waɗi duuɓi amen cellal hamin jabbi hamin ndemi hamin paati wuro ko yettere Allah tan ha ko mawɗum o dañi yakar ko mawɗum tigui rigui ɗo joni mi waɗata mayirdu nduɗo min ƴogoto ko maayo saret oɗo bisimilla yo Allah nawdu caggal ɗum ma saha kurnugol yontu ngam hiwdi e rende e ko bonnata colli e ko nandi hen ko noon tigui worata ha Allah adde saha coñal saha mo ganduɗa kala demowo ko ɗum tigui fadata kamɓe ɓeɗo ɓe ummino ko tonto jeeri ngam arde e jolal waalo ngal caggal nde dawal gadanal ngal joofi eɓe mbaɗa ɗanngal ko tolnoto e balɗe ɗiɗi dawal ngal ino tolno e 150 kilométre ngam ruttade e nokkuji maɓɓe e fadde ha saha kurnugol yonta e on tumo woɓɓe de ina ñalla kiira e nder guese mumen ngam remde ittude ɗeɗo jacci kaɗoji coppoɗɗi fofde ngam tan ndemanteri ndi wawa yarude yeeso no hannirta ni yeti ndemaji ɗiɗi gona gooti ndema hanki kamin tawno mawɓe ɓe ne ndema e ko ndemete ko hande ka wona gootum hanki ko jinagel ma luugel ma jalil ma jambil ma ɗum mawɓe ɓe ndemranno kono tawno alhamdulillahi rabbil alamina mawɓe wonko Allah hokkunoɓe hokkani wonɓe joni ɓe hokkunoɓe cellal kadi ko gawri ndiɗo ɓe guruno kamɓe ɓe
ɓe ñamata yoga e ñamele ñameteɗe joni ko ndiɗo gawri ɓe ndemanno ko ndiɗo tan ɓe gurno goto e mabɓe ko wawi remde e nder balɗe 5 ko sagata hande sagataɓe sappo mbawa ɗum remde yontere nde tawno ko ñamete ko natti sellude natti ñamde ɗum ɗo noon ko ɓeydi ɗum ko yimɓe ɓe ngala moyen no ndemiri laamu kam wallani ɗo haydara ko joni alhamdulillah rabbil alamin yimɓe ne jogui peeje e koye muɗumen tan jiiloɗa bamguel jiiloɗa jalil machine gadda irtira leydi ndi ko adinde aɗa jabba wallita hoywina leydi ndi jabba luwa ngawa so fuɗi kadi ko jalil kadi deftata hen aɗa remto ɗum ɗo serdi ndema hanki ka hanki ɓe soɓe ndemino gotol tan gasi hande a reman ndemtoɗa ɗo wonko bonnata gawri ndi e façon ngaji jeece ɗiɗi yeeso adango aɗa yiya gawri ndi ne wayni gilɗi gona e nder mayri cikka gawri ndi koni gawri tawa wasago ngo koko ñamago to nder jiyago ngo darwa ngo yooɗi ha ɓooya tan ngo wona e mayde ko tawa gawƴal ngal koko ñama koko maayi nder taw ko gilɗi natata nder hen ɗum ɗon noon wona junguel wawi ɗum yitude wona junguel wawi ɗum safrude ko wona ɗum ko ɗo joni a yino gawri ndi wuftiri ni ko fuɗɗi wadde gawri boros goɗɗo biyeteɗo colli ne ara tan hebta ɗum e juuɗe yimɓe ɓe tan ha ɓuura ɗumen doole ko wiyete colli min paɗani colli ɗi tan e miskinagal amen ko lotukon amen e teppe amen tan e daaɗe aɗa hiwa aɗa lotta gila puɗal ha mutal a darotako a hiwat tan gila puɗal so fuɗɗima wadde gawri ka daɗi tan gila nangue de fuɗata nde hande nangue mutata nde a yaa hoy aɗa lotta ɗoɗe aɗa yaadini hen dande aɗa wulla karba e lottudu karba ko peƴƴata ko leɗɗe kecce ɓola baji ɗi mocca mbaɗa ɗum ɓoggi 2 walla ɓoggi 3 kawtodira ɓoggi ɗi ha tekka mbaɗa hen ko wiyete kaccar aɗa yiila ni jiilirta jiila ha yiilo sa lotti waɗa fiyande no fetel ni paali nde taw ko adi fof kadi hade awa jabbere nde min dewni hen ko jaale masiŋaji noon min ngala doole min jogui tan ko hattana min tolni min jogui ko bamɗi amen wonande joguiɓe bamɗi wonande joguiɓe pucciɓe sa ala pucci tan ko mbabba mbawata remede mbaɗa jaala machine eyyi so tawi yalti kunude paali so tawi wonko furga ko machine o furguno hen ko so yalti kunude paali on saaha kadi garta gona e remtade eyyi remtama noon ha arama hen ɗo ye Allah waɗi ko ɗo gawri ndi yarete ɗo joni ko ɗo gawri ndi yarete ñew ɗi nani ko wiyete ko waɗama gawri waɗama ñebbe waɗama poɗɗe foof machallah ala hen foof ko ganti ari no hannirta ni foof ari no hannirta ni eyyi ko ɗo woni so nani banggue tan ko ɗo woni banggue nani ɗo foof koye banggue jeeya ɗum ɗo ko vertitte ɗo ko jeeɗon ko foof kaɗo foof ɗo foof hankkadi ko ɗo foof ko banggue ko ɗo woni ɗa Mattamba wiyata banggue rokkirtake banggue ñamdirtake ko ɗo so nani ɗum tan ko ɗo yete ko ɗo woni banggue assalamu aleykum warahmatullah taala wa barakatuhu en calmini dendagal monde o en calmini dendagal sénégalais en calmini dendagal wonɓe caggal leydi e wonɓe nder leydi ɓe foof en calmini radio fulɓe
e télé fulɓe en calmini dendagal bandiraɓe yiyoɓe men e nanoɓe meɗen e ceerno mamadou caggal salminago amin mbima bisimilla ma e diwan he bisimilla ma e nokkuji ɗi a ari ɗo yidde andude holko woni oɗo diwan holno wiyete e holno sifori min kalata hen tan ko haqqe gandal amen ko heddi ko moɓe gandi e komin nananno tan min kalata hen ene wayno to taccuɗon to maayo ngo taccuɗon manggo ngo ngoɗon ko fulof Sénégal wiyete koye fulufkuji Sénégal jeeya taw wona fulof Sénégal gonɗo hakkude frontiére Mauritanie e Sénégal o oɗon e o e poti oɗon kañum e wonɗo ga e rew o kanƴi jibini ɗeɗo kolaɗe kanƴi jibini calli ɗiɗo ɗo taccuɗon ɗo garɗon e tulde wonde ɗon nde puɗɗi ɗon nadde guese ɗon wiyete ko tullel gamay kala fuutanke ne andi ɗum ɗon baari fuɗɗi aɗa yaha ha naata e nder kolangal he hankadi woni baari banje naati ɗo woni banje noon ne yaaji banje ko diwan banje ko nokku kotki banje ko nokku halayɓe ko nokku suska ko nokku Alaji Mamadou Moussa ko nokku Saykou Maral Foutiyou ko nokku meɗen mo ganduɗa ko enen jeeyi ɗum banje ko ɗo woni ɗo nanata banje ama Tamba ne yima banje ne wiya ili banje ili reme ko banje soñi jole ko banje banje rokketake ñamlirtake ɗo woni banje min andi banje tugay moɗi dede loylum me ami jole ko banje soñi jole ko banje banje tugay moɗi banje ñamlirtake banje rokkirtake banje yoɓetake ñamade banje tugay moɗi dede loylum me ɓeɗitoye mama sasin kal mi soynima kummay deɓele kungadade mawo bogadade mayo sawarge sallawɓe laana bucele buti beeli bubu janga sokara jaale jattiwol mam ɗo ɓeɗeni jam ɗo e banggue ko ɗo tan woni ngalo amen komin donki e komin baasi ko ɗo so ndiyam heewi min daña banggue min daña kolaɗe goɗɗe banggue ɓeydo e ko fawi dow muɗum so ndiyam famɗi minen fof min dogana banggue wonna ala ɗo woni sana e banggue anani won ummotoɓe ɗo ha to woɗɗi dogande leydi mumen ummotoɓe ɗo ha Dara ngara ha ɗo won ummotoɓe ha Demeten ngara ha ɗo eko jiida eko heddi ɗum fof koye leydi banggue dañete minen ala komin jogui ko wona banggue saabu ɗum ɗo kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko ndemata ndema a namdetake radowas a namdetake engrais a namdetake haydara a alat tan tampa e doole ma pada e Allah so Allah rokkima ƴetta sinno ko sago ni taw lebbi jeegom fo ene ila min gonta nden woƴƴede ko faate maɗo kadi min paara tan ko gayen tawde a namdetake a wiyata gadde coggu gasoil gadde coggu machine boni a nanata ɗum somin gari gayete joni amin kawra e ɓuuɓol sa ari ga aɗa rema joni aɗa hawra e ɓuuɓol ngol gara ga aɗa wonde sukaɓe maɗa wontata ko ma so tawi aɗa jogui bas kurla taw ɓuuɓol ngol saɓare ɗum kam hay dar nafata hen min balle kam ko wayno cuuɗi ni base uji kam tawni totte kam wonɓe e kolaɗe ɓe kam min gona hen goto foof kam totte fodde cuuɗi nayyi o woni hen tawni waɗe base kam ɓuuɓol ngol wasma tampinde e nder ɗum ɗo e an sukaɓe ma foof sabu a ɓuuɓete peñeɗa ew wona peñeɗa hen ñaɗeɗa hen ɗum foof waɗat ɗum ko ɓuuɓol ngol somin dañanoɓe kadi ɗumini ɓuuɓol ngol tan ma waɗ fayida e kadi lawol ngol somin daño kadi machine hiifani amen ngol ɗo lawol ɗo joni ummingol tan ga e tuggi Demeten ha tacci tufde Kogga ɗo ne waɗi secousse tan ko wayno machine tan hiifani amen tan ha lawol ngol ɗaata sarataji amen batte hen rewde ɗum kadi ma waɗ fayida sa ɗum laabi ɗi kadi ne muusi saabu so tawi aɗa waɗa joni wontat ko ma saret ma so wona celluɗo aɗa ene haani ko jaltata kologal ngal tawa paanani tawa ala ko bone saret maɗa saabu ɗum foof ko laabi ɗi mettude kono alhamdulillahi rabbil alamin Allah noon min beltima noon ɓerda men no ɓuuɓe hono kologal ngal hikka no ngal wayni
machallah min ñaagui duwaw min belti hen no fewi no Allah no yo Allah nawru ɗum yeeso kono ne moƴƴi kam ceerno ne moƴƴi fewi ne moƴƴi no fewi hande o kam ko wiyete ko ɓunni kam hollini ene weeli fewde yitere ene yiyo ene memo. ɗo woni gawde siré ɗo ɗo ndariɗen ko nokku meɗen ko ndema ko ɗum ɗo haɗi min reerɗude e yeebade banje a yiiɗe ɗo ɗum ɗo wiyete ko cammeje kala fuutanke ne andi ko woni sammere a yii ko jaggum ɗo ko ɗum ɗo woni sammere yeehi ha fulli buma ngal ɗum ɗo so fuutanke ne yiya ɗum ne welto ngol ɗo jallugol ene jogii yakare no moƴƴi eywa joni noon somin cansi ɗiɗo ndemaji min jiiɗi komin jiiya kadi ko waɗi fayida ko ganduɗa kono woppiri min ɗomin jagguno ɗo tawa ne waɗi jarebi ɗum ɗon noon ko ma heblene ko ma ƴewtinde no moƴƴi ko ma wallodire to a yii to jaaɗen to haa ɗo gartuɗen ɗo to gol cangol calli mbaɗi noon ne mbayi leydi e diwan he ko calli gese calli mawɗi ɗi jibini ɗiɗon calli maaje ɗe jibini ɗiɗon calli ɗin calli dokkata ngal ɗo kola ngal wawde ilde ɗiɗon calli adi mbaɗi liɗɗi adi ngawe ala ko ala e majji kuji ɗi ne ndeme ene oore ko durirde ko wuurirde banje ko minen ko ɗum ɗo woni ngalu amen ko jamanu jaasi ko fof ilam manki walla toɓo manki banje wasata ko naati hen an kam a yii ɗum ɗo wonɗo cikkata aduna o fof ko ni woodi tawi ko naati ko ɗo tan haaɗi won nokkuji nan ɗo ɓuri ɗo yer yaaji naatade ko joddi kos leydi mboɗeedi coy ɗin noon ɗin min jiɗi ndeme ɗo so arti ha ɗo no famɗi ko wasata nadde joni noon mone walla min fof e mone yiya komin jiyata ko fof min jiɗi ɗo kam min donkat ɗo kam jiɗi ko taare so tarakane kam sone sanse yata ko sansement mawɗo amin jiɗi noon balle ummiɗe e président république belle ummiɗe e société ji balle ummiɗe e alɗuɓe balle ummiɓe jogiiɓe miijoji moƴƴi ne mbawi wallude min e miijo moƴƴo pammina min janggina min gandina min minenne sonko min gandi min gandina ɗumen. emin ñaagui Allah noon no dañirɗon e no mbawɗon wallirde min so waktu o yonti amin jiiɗi wallede produit ji kena wara kullon kon ngaro won e nder leydi tawoy toon gawri ndi ene ƴakka ɗum ene ñaama ɗum won produit ji ngoodi gila e poudaruji hay produit becquereɗo fof amin jiɗi so min dañi wallede waktu fof nde jolal waalo yonti amin jiɗi wallede produit ji ɗi so ɗi ngari poudare o ko dow bekkudi ndi taw fuɗi wonko ɗo fuɗata ɗo taw bekkudi ndi poudare oya hanken yawti bekkudi bekkiteni nder hen ndi ko ndin wawanta hanken kullon gol won nder kon ene ñaama dow ndin bekkudi noon amin jiɗi ɗum amin jiɗi dañde e majjiri amin yiiɗi wallede majji no sifori fof amin jiɗi wallede se bekkudiji ɗin bekkudiji won gotol nde kawrum hen bekkudi o ne waɗi engrais ene waɗi produit mona wara kowoyon kon gila ɗo fuɗi ɗo ha gombal ha yetto sammere a yira hen ko ñawi ɗum mi yii ɗum on produit dañomi ɗum ko Mauritanie amin ñaagui Allah noon onon soɗon gandi ɗum tinne balle min e diwani he demal ngal ala ɗomin kucci ala sona e demal he guesa maroji ɗi ko ma mbaɗa kalis ma sa ala kalis guesa ma hefte goɗɗo totte nde ko noon banje kam ala totteteɗo ko an tan remata banje ma an tan e cukalon ma an tan e ɓiye gonon ɗiɗo walla gonon tato an jabbata o luwata o awata gonon tato si yii ha on ƴeeŋoyi an jabbannoɗo ka woni mawɗo ka ruttoro aɗa wekkita aɗa waɗa hen leydi kala ko tewɗa e fewani hen gara pewnita gartam ɗam so tawi ɗum ɗo ɗum Allah holluma so Allah rewni guesa ba bolol aɗa wawi ñamde hen hikka ha mo wuuri so tawi Allah rewni ɗum bolol galle ne wawi wurde hen hikka ha mo wuuri jawdi
ne daña hen gartam gooƴi ɗi ñaay koko baali e beyi e nayyi e bamɗi fof ne ñaama hen ayi ɗum ɗo ko guertoɗe ɗeɗo joni ɗe kam ɗo joni puɗɗoto ɗo puɗɗoto e nder guese ɗo tan goppata ɗumen ɗo orata hen guurata gartam ɗam kam ne wayno leydi garta so rewi bolol gartam ɗam ne heewi emin de to banggue miijame famɗudemi gandal e famɗudemi hakkille neɗɗo wawa wallude ko yiyani soɓe jiiɗi wallude ɓe ganda ko woni ga ko ɓe mbawa wallude alay saago ministére to piriɗo fati remdu Sénégal ne jogui ɗum yoɓe gar ɓe jiiya ɓe ganda ko woni ɗo ko so kanko Macky Sall so premier ministre makko so ministre makko so leslesɓe muɗum yoɓe gar ɓe jiiya ko wone e banggue ko e ngal ɗo kolagal kono wona 40 kilométre hirnangue e funnague kono wona fodde 15 kilométre rewo e worgo jaajeni ko remete ɗum ɗo so rewi lawol so daranama no foti daranede ni so laamu walli hen junggo muɗum ko gurdam kewɗam yaltata hen wona gurdam fuutankoɓe tan yaltata hen min mbiya noon yooɓe jii ɗum ɗo taw haaɓe ganda ɗum ɗo nen ɗo so tawi ɓe gandi ɗum ɗo nen ɗo maɓe pota andude kamɓene koɓe ballata yimɓeɓe yimɓe kam ne gandi ko jiiɗi wallede ko kadi jiiɗi mbaɗa hen haade collinen ɗon min jiiɗi ɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe boros mo mbimami guila e jabbere sen duttima caggal seeɗa sa ari ɗo sinno joni ko jabbere garɗa ɗo a yiyata leydi ndi jiyata ko comene ɓawlini mbi kurum ñamata ko gawri gawirtendi ndi bonna ɗum ha bona alay saago jaahaɗo sooda poudre uji aɗa yiilo no kaɓirɗa e mumen ha gawri ma wawa darade ma daro taw nde miijoɗa remde amin katu jinni har jinni ballal laamu so tawi kadi laamu ala kadi ko wawi kadi wallani min ɗum kadi la ilaha illallah min jiiɗi kam woppidede kam e leykal amen kam ɗum ko sutura amen sutura fuutankoɓe noon ko yidde wurnude ɓesgu mum e yidde ɓamtare e yidde dañal ha mbasa yaade a lepto caggal leyɗele ha mbasa yaade a lepto e nder jambureɓe ɓe gandantama no potirɗa neɗɗago ma bona diine ma bona e ko ɗum tagui min jaggude hen minen noon min ngala haydara diine amen ko guese amen ko ɗeɗo guese goni diine amen somin ceeremaji diine amen firtima kono firta diine noon hay goto yiiɗa ɗum julɗo yiiɗa kono firta diine mum eyi alhamdulillah rabbil alamin ene wayli no feewi ene wayno jamanu ndeno wonɗo taccuɗa taccirteno ko huuɗo rendine leɗɗe ndendine waɗe comme no ndimloni neɗɗo waɗa hen jola hen waɗa laana ɗum iwi laaɗe mawɗe hannde jiiɗa ɗo e maaje he bakuji gaari alhamdulillah rabbil alamin nden wonno ko ndimkon an e bamguel ma aɗa puusa aɗa riiwa aɗa duña joni wonti sarataji hakkude joguiɗo sarataji ɗiɗi e saret e won miijo en diwti ɗum to banggal ndemal nden wonno ko an tan miijo ma aɗa raɓɓiɗini haqqille ma mbiyan tan joni wonti ƴeewa bande en ɓe cuusɗa ɓe ganduɗa mbiya balle kam aɗa mbawi jabbude guesa ñalawma goto aɗa mbawi kadi jabbude balɗe ɗiɗi ko to banggal kadi ndema ka ko jalel wonno ni tan no tawɗa awɗa ne remira ni joni min diwi ɗon joni Allah yañi jamanu o batti wadde jali masiŋaji hono no Saloum wayata hono no Sédhiou wayata hono no Ziguinchor wayni aɗa remira bamɗi walla aɗa remira pucci eywa ko ɗum min ndemirta joni ɗum metti ɗum remirde ɗum ko wawi remde ko jungo woto wawa ɗum remde yimɓe tato wawa ɗum remde yimɓe temedere ñalawma goto neɗɗo jalo machine ɓuuri ɗum mawnude hikka ɓerɗa men no ɓuuɓi hen min beltima saabu ko wiyete ko ñihlare defowo ko ñihlare defowo ko cakkudi ewa so tawi min jaali tan wonkomin coyni hen amin ɗamini ɗum amin jogui hen ɗaminare no fewi no fewi no fewi foof ari saabu ɗo joni haako ko nani denere ɗi puɗɗima nani denere ɗi puɗɗima findude haako ko fini haako ko wojni ewa ɗo kam kadi somin beelama hande kam min ñamata haako yorko somin jiiɗi ñamde ɗum ɗo haako tan ko ga min ɗum lacciri haako saabu lacciri haako kam ko ga e fuura fuɗɗi minen ala ko min ɗumino sowona lacciri haako ɗum woni ɗum ɗo amen kono Dakar tan mbiyata ceebu jenni minen ko lacciri haako min parnoto ewa ɗum min woni komin ɗumininte ga hen haako kam hande o inchallah sa ari ga tan ɗum ɗo yeeso kadi ma taw dene ma taw ɗo dene sa ari ma ngaal ewa hayso wona haalne wona dene daneji dene dime ɗe mbiyata poɗɗe ɗe ɗum nani hen ari jaaɓi saabu so tawi a waɗi hen haal jooɗi so tawi a leeli arde so haal o ari tan haal o ne yaawi so ari tan sa yawani hodde tan won wirtotoɓe laabi he garat
naata e guese mbiyene jeeru so kawre haal gotol tan so gongol ari gartan hankkadi dene ɗe fof ɓe pusat ɗumen dende fof nde ɓe kawri ɓe pusat ɓe cikkat ko haal woni hen ɓe pusa guese dene ɗe fof ha ɗumnina taw ɓe jeyani hen haal wona ɓe bonnanima ɗum waɗi amen minen ga min ko wiyete ko min coftanani waɗande haal wadde haal on feewi min jitta ko wadde daneje ɗe min daña hen poɗɗe amen min mbaɗa hen ko saabu so wiyama lacciri haako ko hen ummoro koye dane demi he ummoro wawa wonde lacciri haako so waɗi cammeje waɗa gawri so waɗi cammeje wone wadde gawri hankkadi wonata koye hankkadi colli gonata koye yitude sa ɓallaki tan aɗa hiwa colli gonata koye wiidene tampinma alay saago kadi ɗumne kadi ko ma hoɗane ɗumne kadi ma gara kadi koɗa saabu hadma hodde noon wona tan a fini ari ma gara gona e wadde cuuɗi gona e tirde cuuɗi ma ɗo ɗumninɗa gona e wadde galle ɗo mbalonma goni ha mbawa arde a wawa finde tan gara tawa ɗum nan ma keɓoɗa no fewi kadi ne gara saabu addarma ga kadi ko budget saɗa ara kadi ma gadda ration ma gadda sukar ma gadda diwlin ma gadda foof ne mbawa arde ga e ɗum nin nde keɓanoɗa ko gona ɗo kadi ha noon hankkadi sa ari ɗo noon on saaha kadi a hiwiya ɗum gona ɗo ha coñal ha coña coppa ñayko ma coña lappa gawri ma duusa nawra garta coppa ñayko ma e gooƴi ma foof tagga ha ɗumen kadi dusta nawra wuuro pour en cas ceeɗu ngu so juuti so jawdi ma yeehi daña ko ñamoyi ɗum waɗata amen wadde hono noon amin ɓooyega kadi e waalo he mamin gonduga kadi fodde lebbi jeegom a yiiɗi jolde leydi waalo a alda leydi a yaari kaldoya e joomum mbiya mbiɗa yiiɗi remde guesa ma ba o ya aha addu joldude gadda joldude e ko nandirɗon won jeyɓe guese ɗe en jogui joomumen ɗo ɗo daari ɗen ko guese lawɓe daari ɗen guese jaajaɓe nanɗa guese jakɓe nanɗa guese sumarnaɓe nanɗa ha hono noon tan kamɓe ardiɓe ndema e nder Sénégal walla ni ɓi Sénégal najo goɗɗo hay sindo ni o ardaki ndema omo jogui wawde wallude ndemowo omo yiiɗi wallude ndemowo o ndemowo ne hatojine wallede ne wawi wallede machine ko captorɗen mbimami ko bonnata mborosaji ɗi ko ndemowo o ene yiiɗi wallede e daabeje ko remrata ko wasa remrude jalil muɗum ndemowo o ne yiiɗi wallede e machine ngaji ndemoji machine ndemowo walla ɗum wasa remrude beele kam ne hissa seeɗa kañumne fo e tampere nde beele kam tampere muɗum ne usto ndemowo kam ne jogui ko yiiɗi wallede ha wayno leydi so saaha remru ndu yonti kamɓe laamu ngu noɓe daroto e remru heddude to guerte to maaro to fof yoɓe tinno ɓe mbattora hen gawri ndi jeeya yoɓe gar ɓe mballa fuutankoɓe ɓe eko mborosaji bonnoji remru ndu gila fuɗɗode gila to jabbere ha heeɓi machine ngaji ha heeɓi wawde wallude dabaji ha heeɓi wawde wallude ko jomumen mbawi dañde foof ene jiiɗi wallede karjine wallede kam kono laamu way kono anda ɗum ɗo ni eywa amin jiiɗi noon kala ɗo neɗɗo woni ene yiya komin liggoto ko wulago jamma accittake e goto gila e ko kalmi ko sone yawni walla sone ɓeydini walla sone yoni fo amin jiiɗi dañde hen haqillantagal amin so changement kadi ndemaji ɗi kadi gila e gawri mum ha e maaroji mum ha e won gueɗe goɗɗe so tawi won yiyande yiya hen ene yiyande nde ɓuuri ɗo kadi fofde miijo goto yonata amin cohli ɗum amin jetta noon radio fulɓe ha ɗo min mbawa hannude jettora men saabu ɗum ɗo ummade nokku e nokku waɗa pasuji mum ummo nokku e nokku adda miijo muɗum ene yiilo joom tampe en joom gueɗe en joom ɗum ɗo en hani anda pour andana ɗumen witto ngoɗo witto ha mbawa yiyanede ha mbawa andanede ha mbawa sohlanede ɗum jettor mum min ngala ɗum min ngala ndiɗon jobdi koto Allah woni yo Allah yoɓɓe e radio mabɓe télé mabɓe yo Allah nawru ɗum yeeso liggotoɗo hen gonɗo hen yo Allah hokku ɗum sutura yo Allah hokku ɗum cellal yo Allah ɓeydu ɗum yo Allah ɓeydu radio ngo min beltini radio ngo Fouta fof ne heeɗo radio e télé fulɓe e hoto cikke min yiyata moon amin nana heddi komin noddata min keɓata nodda wawde noddude nde wonno sa ala walla aɗa tampi walla ɗum ɗo a wawa noddude kono amin keɗo kala mo heɗani radio fulɓe walla télé fulɓe sikkata mataw ko ala ɗo heeɗi ɗum noon min mbawa yobde radio fulɓe hono ngoɗo kadi hono umminandema kadi guila Dakar ha ɗo amin jettuma hen anne amin jetta kadi
ɓe gonduɗa fof machallah ne waɗi gartam saabu neɗɗo kam ko reemi fof hayso gawri ndi arani hayso ko jamde nde tan ko wiyete ko gooƴi ɗi tan ɗum tan ne waɗi gartam hayso gooƴi ɗi tan ne waɗi gartam saabu sa dañani tan sa dañi hen gooƴi kam ma jawdi ma ñamoji sa dañi kadi sa dañi kadi sadi so woni ñaay ko kadi sa welama neɗɗo kadi ne wawi ummade banggue goɗɗo ko wayno murtannaɓe mbawi ummade ɗo tan gara tan mbima yeeyamen gasa yeeyam guesa tan taw sukale guesa heɓata tan ko jamde aɗa wawi ɗum yeeyde ew san départ kalda e jomum haɗa nandirɗa e mum yeeya ɗum guesa ba daña kadi ko ɓurɗa tawa daña gaw sa welama noon kadi itta gawri ma ha kaljita sa yiiɗa sa ala ko ñamminoyɗa wuuro to gonɗa to ƴetta ñaay ko ma kadi wooda garɗo kadi mbiya ɗum jeeya ɗum guesa ba kadi daña kadi ko ɓeydoɗa wurnode kadi so waɗi ñebbe kadi e ɗum ɗo kadi machallah kadi ma yeeyoy saabu hankkadi hirade ma fof ko hen faworo sa dañi ñebbe a yahat jeeyoya ñebbe ɗe jaaha jeeyoya muudo temed tati nawa muudi ma tati walla muna jeeya hedde temedde jeenayi walla jeeya hedde ujunere dugga hen ko poɗɗa hen duggude ewa walla nawa 50 ma ñebbe jeeya ha laaɓi cooda hen sac ma maaro cooda hen diwlin ma e sukaral ma e kirmasi ma e guila e buna ma hay foof garta kadi mbawa daña ko gurnuɗa ɓesgu ma ko mbayno konngol battidigol mi yetti Allah ɗo puɗɗorinomi ɗo ko ɗon battidortomi yettude Allah nde ɗum ɗo ene heewi famɗani saabu ɗum amin jiiɗi nenanede minenne komin gullata ko min jiiɗi fodɓe nende ɓe nana ɗum ɗo ene heewi ni no mbaɗɗa ni amin jetta Allah amin jettuma amin jetta kadi nelɓe maɓe kadi ni yo Allah hebbin ɗum ha heewa an mbiyaɓe noon so tawi haala weeɓani kala ko ñewi e nder haala he ko fewani hen yoɓe gandu koye kaalowo o woni ko wona e nelaɗo o kam mbiɗa wiyaɓe fuutanke noon ɓi fuutanke ɗo wawi wonde fof so ministére so gouverneur so directeur so commerçant so homme d'affaires e kala ko wawi liggat so ɗanniyanke yo tinno o watta haqqille e fuuta e fuutankoɓe yo tinno o watta haqqille makko e fuuta ɗo jeeyaɗo e fuutankoɓe ɓe hayso artani yo eto wallude ko fodde ballal makko ɗo wawi hadde ɗum ɗo woni erago amen mabɓe kamɓe ɗanniyankoɓe wonɓe caggal leydi ɓe yoɓe tinno koɓe dañata toon ko yoɓe tinno ɓe gartira ɗum ɗo so liggama tan moƴƴat so renama tan hisat so fewnama tan fewa wonno jillu meɗen e nder oɗo diwan mbo Suske e nder région mbo Saint-Louis falde Podor e ngal ɗo kolongal banje ngal ganduɗa remoɓe hewɓe ɓiɓɓe fulɓe ina guuri ɗo gurdi ɗo e ɓesguji mumen en jii caɗele ɗe ganduɗa ko gurdade ɗo mbo yahani yiyata laamu ngu e lamɓe men ina nodda nde ƴewtoto mbatta haqqillaji ɗiɗo ɓesguji ɓeɗo de na kandi e moƴƴere na kandi e wallede ko yowti e pont uji na kandi e wallede e kaɓirɗe kay moyen e kaɓirɗe ha e bawal to batte ndemo nde tawno noon so tawi laamu ngu noddi autosuffisance alimentaire mbeɗa sikki ɓeɗo tigui ne mbaɗi hen juuɗe mumen no hannirta ni yetti ko ɗum ɗo wonno diɗɗal ngal radio télévision fulɓe international watno e oɗo diwan ɓiɓɓe fuutankoɓe to goni eno goniri e duni baba adama nde kala erama ne mbattata haqqillaji e iwdi mumen nde tawno noon ɓoye juuti ko ga tigui hotote ɓoyde kobjal e nder ndiyam meɗata ɗum wattude noor kono noon haaloɓe pular mbi